Salaamu alaykum bandiraaɓe ngindi yan booɓe yettiyankoɓe yewi yan koɓe yawtude TV. Bisimilla mo nero bindu jaydele moɗon no dañi toon ɗum subaka fof ɗo e yeɓirgol moon oɗon gonta heen bani moon de Baysata Ndiaye no wonde wallugol ko Amadou Moussane. Amadou bisimilla ma. Baniba Aissatou Ndiaye jawani moon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe a yaw pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal haa e caggal leydi. On calminama e inde on wonama e jettode Aissata mbiyaɓen bisimilla maɓɓe e rewɓino maɓɓe jayde. Noon tigi bisimilla moon e rewɓindu jaydele moɗon en puɗɗorto e le témoin. Le témoin Aissatou Ndiaye oɗo subaka hannde kañum ne haali koko yewti ko e alhaali Khalifa Sall caggal nde waɗi balɗe temedde jeenayyi e nder kaso woni tumbirdu ndu rebos. Saabi noon yimɓe makko woni tan ɓatteɓe mo tigi mawni ni on ɗon ɗiɗɗon ɓen ɗen ɗon balɗe tigi temedde jeenayyi kono tan ko konngude tigi kewɗi teska hen caggal nde ɓen ɗon kay mawnini ko yewti koye onɗon anniversaire mo ganduɗa ko anniversaire mo welani ɓe no fewi. Saabi noon ɓe kolliti hen konngudi mbaɗi no hono ni ɓe mbi no e waade foof tan kamɓe tigi aɓe jaaɓi Allah ko noonne kadi aɓe keddo e dumbirdu ndu kono kadi yoɓe gandi aɓe gandi tan kam ala ko wawi hebde neɗɗo mabɓe o Khalifa Sall so wona tan ko ummi tigi e junngo Allah. Konngudi o mo ganduɗa woni Khalifa Sall nani le quotidien ha tengti e yimɓe makko wonnoɓe mawninde ko yewti ko e ɗiɗon balɗe temedde jeenayyi caggal ko woni e dumbirdu ndu rebos jayde noon ene wayno arti henno hannirta ni kono kadi nde arti koye jaabujo mo ganduɗa ko Khalifa Sall. Jayde wi ko Khalifa Sall tigi kañum joni joni o jabti Macky Sall ɗum saabi noon nde wi ko Sall message ɗe honɗon noon woni konngudi makko ɗi ganduɗa ɗi ene tawe hen holliti wonde oɗo saaha kay fotani wonde neɗɗo tan ina ƴetta fandare muɗum tawi ko wotere ina joni joni o ina waɗa ɗum ardini ɗum ko fati banggue leydi ko konngudi mo ganduɗa ko Khalifa Sall kona ɗum ko wiide makko wonde oɗo saaha ala ko wonno yidde walla fandare ɓe ganduɗa ko laamu ngu sona tan hadde mo tigui fandare makko nde o jogani e leydi Sénégal. Tribune la tribune koye gonɗon felo tigui yaɓɓi ewɗo subaka hannde ko fati banggue balɗe temedde jeenayyi ɗe yimɓe Khalifa Sall mawni nanno caggal ko woni e dumbirdu ko hanki alkamis tigui ɗum ɗon wonno kona ɗum ko noon jayde nde arti ko yewti on ɗon fannu. Jayde nde wi ƴogui tan ko konngudi makko dabɓi wi wonde ala foof ko wawi tigui ha joni darnudeɓe so wona jomiraɗo joom baɗe e bawɗe. Enquête jayde enquête kañum wayi sawru mbaggu no jirɗon ni ko photo Mimi Touré yoga hen mbi Aminata Touré o haali noon fannuji kewɗi ɗo e nder leydi men Sénégal ko uddi hakkillaji guila e gueɗe kewɗe ko wayno noon ko wiyte ha joni jamɗe ɗe falle me accident ji deggodirɗi ko noonne kadi e CSE mo ardi o saaha ko noonne kadi e dialogue politique gonɗo yaade o saaha kanko Mimi Touré noon jayde nde wi ko yalti tigui e leɗɗe no hannirta ni ɗin konngudi noon o adri ko wiide Ousmane Sonko ɗo joni joni tan wiyata kene wona leader woni tan mawɗo opposition tawi ɗum ɗon wawa latade oɗo saaha kona ɗum ko o wi ɓaade kay woni kanko wonno hono men ɗon wonde jagoɗo kalfinaɗo ko fate banggue hono ñawoji leydi men Sénégal omo jaaɓi tigui caɗele ina goodi toon to rebos kona ɗum ko kanko Mimi Touré o ari e accident ji deggodirɗi o wi ɗum ɗon nde wayno ko ɗum drame national woni tan ko caɗele guendi leydi Sénégal jogui e oɗo saaha o jopi noon ene wayno ko wasde ne haadi yimɓeɓe ko noonne kadi e caɗele ɗe ganduɗa ene teske kala e saaha e auto ji ɗi. L'observateur jayde groupe futur média kañum ari koko yewti ko e mayde yimɓe ɗiɗo mayɓe toon to rebos waɗi ko heccanki jamma. Jayde nde noon ene wayno yillima haali e nder dossier o ɗum ɗon noon ɓe mbi ko caggal kay ɓenɗon ɗiɗo mayɓe ene wayno tigui omo ganduɗa ko jagoɗo kalfinaɗo kala ko fati banggue ñawoji siftinama holko jojji mbiyen holko jojji tigui ɗo e wuuro lamborgo ngo Dakar kona ɗum ko rapport woni cimtol ɓe ganduɗa ɓe ko ardiɓe kala ko fate banggue hono dumbirɗo e nder leydi men Sénégal ene faada ɗo e balɗe ɗiɗi goɗɗum ko feeñi hen ko gosɗe ɓen ɗon ɗiɗo woni Cheikh Ndiaye e Babacar Mané ma kay dokkita ɓesguji munen e oɗo subaka gam ɓe mbawa wirede kona ɗum ko noon holitama wonde Cheikh Ndiaye on ɗon kawɗo e ladial ene fonno tigui ñawede e oɗo ñalawma hannde goɗɗum ɗum holitama wonde omo ganduɗa ko yumum ganduɗa o wiyete yumum mbiyen Cheikh Ndiaye holliti wonde kanko kay kamɓe kala ɓes ngu ene wayno tan ɓe pawno tigui yakare mabɓe koye on ɗon ɓiɗɗo biyeteɗo Cheikh Ndiaye. Quotidien Le Soleil
lo soleil ko jaynde ngindire jaynde ande kanyum ari ko tonto botmo ganda o wite ko G7 tonto bienti katigi tonto nganda ko woni Japon eden gandi leedi Senegal ha tengte hor leedi ndi tawtorno ma ngudon botu mangu tay non ko botu ganda ngo ko fate bangi tambade gede Afrika hol tamnon wonde halama ton ko fate bangi jillitogol woni jaarugol yeso to bangi ko pre leedi men Senegal ko non kadi e jamma ngindijo jam kerido do e leedi ndi ndo non holi tama tan fof tigi halama ton to Japon hakko leedi men e artibe ni non leedi kono dum ko non to bangi cellal ko non kadi to bangi formation professionnel hani isnaide ngandadi joni jono ko bayloji ndiyam kadam dam umur hodam e mayo geje fof tan kay be nganda ko dola Japon badi engagé manam bami pelital ngam yadude e leedi men Senegal ustad choftal bal ko den jaynde ngudirte nay sat njaayewdo subaka hande de kewden udirde kala saha wonande yidbe football dum don non jirdon ni tigi ko tirage au sort Ligue des Champions européenne ko hanki tigi wada tonto Monaco jaynde non wi ene wayno ko Ligue des Champions nyalawma gadido woni premier journée tay non ko nyalawma gadido gullo jaw jogor wonde sabu kay ko hakkunde choc ko non kadi e jitondiral woni ko wite retour vaay ko na dum ko non dado ko ni aussi forto nyale sappo jidiri lewru septembre ko Naples mo Khalidou Koulibaly kam jaboto Liverpool mo Sadio Mane Dortmund mo Barcelone ka Dortmund njafodon kanyum tigi joni jono jaboto FC Barcelone tonto Allemagne nyale sappo jeetende lewru septembre fandu darade ko Paris Saint-Germain mo Idrissa Gana Gueye jaboto Real de Madrid mo Eden Hazard Atletico Madrid mo Diego Simeone kanyum jaboto Juventus ve dam mo Cristiano Ronaldo ko na dum ko Ligue des Champions ha joni Sadio Mane kanyum tan maru tonto Salzburg do wonno Khalidou Koulibaly kanyum ne maru tonto Genk Idrissa Gana Gueye Krempe Diatta e Diagne kanyum en tan joni jono mandaro ngam falade Real Madrid gasi halabi cer ko non tigi Amadou gasi halabi cer bindu jande mun ngarene gede rendo ha Amadou wala mbiyen fede ver hande non gede rendo fay koy tan erango ganda gardidu leydi ndi noddino dum ngam yedde tan leydi ndi laba leede de laba no hanirta ni dum non ene jewtinda wa charitieji ganda ene kewi tottede kurju yuruji jartode der galleji kabe jaltini dum be jaltinta koy der galleji be pana kadi hakune bed dum woni ko hawni seeda hande yewtere amen ko don fayata ene wiya yete bangeji badi no ko wayno yete sacre coeur yen e ko tari dum kono amadu hande eden tolni do ganduda otoji ballitte subaka fof ko ko arata otoji ganda ko wote kurju ruj subaka fof ko arata dum non so yuppa ka mbedi sikitan koy jom galleji e koy muyen o do bone fawi taw ha gayni hade charitieji di taw no mbidani ko non Aissata andi kanko mo leddi tiagal de o eri dum don ko wiide wonde en yida leddi ndi laba ko non e lesandari so neddo fiti galle mum rufe mbedde wala acci don jom charitari yetti dum kanyum ne rufi en mbedde en wayna galabal won ko heddi sabu normalement sta fiti hunde ha labi e der galle maran moji ndiwindoda hayeto do furiyata do sawa hali otodi ganda subaka kala ina ngara ha jetto dame galleji ina namdo on non kurjuro donc yimbe so jaltani pour wadde dum ko hunde hawnide donc ha joni ko rutade tan surtout jogde ko ngudo mo ganda ko mimi touré woni to bangi yimbe be pour yurnitade koy munen sabu ko wite civisme ko en foti joni joni yillitade en sabu labal kam en foti wonde jojjande bani adam non tigi ko neddo hade dande cellal bandu mum ni ma laba taw te labal gal hadani tan nadde buftade borno chumchol ma der galle ma laba ma adamal galle ma laba labina do ganda ko don kodda sa gayni rendin balitaji ayat be gandani be dendintu ha para be jetta be jojjino yey damal galle koddido mabbe so koddido mabbe yalti anday o do niyati kurjuru ganda weddama e dama galleji mabbe dum do ne ko hakke mo ganduda ina wodi ina yaaji hande labal gal ne wayi wodde tigi kono il faut yimbe be nanga hen en wodi ko wite hagge koddigal dum don ko hen jiya sa labini galle ma atulmini damal galle janan dum non ko haggi so joomu haali so haalani ko haggi kadi goddum ne wodi e der leedi Senegal so tawi hesiran president haali wite wonde bon yimbe ne ngadum ko kecce kon non president kanyum damar galle mun ne labi pale do won doni labi do yabar don labi kon non ko eraade yimbe be yo ngar sabu so tawi en dokki yeru tonto Kigali e der leedi woni capital Rwanda eden gandi hando wuro mango e tokos ha tinti lambor ngo Kigali ala fof do jita bus newedo ko wayno Accra ko non ala bo do jita ko wayno cigarette newedda
wal won ko nyaama ha perne wedda ayita fof ne wodi nokku di ganda ni pewna ha feewi so tawi dañi on don wala jogi on don kurjuro en jogi de pawta dum donc non on don civisme wala mbien hono dum don fonno yilladen enen kadi ganden ko e meden ganden kadi ledel den don no mbadini eden baye wadde ha leedi min laba no halirten eden baye wadde ha leedi men laba kono fala budama nangen hen enen be ganda nguni hotbe der leedi men be bandirabe dum wono ko min gaddano mo ne robindu jaynele mon on jaarama e kettugol e yebgol ko ndey faatu henno ciagal kameraaji on ko tudde won tan aadi sallahu alaihi wasallam do jabi altin.